waktuji nogas joni ɗo te ayaw yeɓerde télévision fulɓe international musidɓe tedduɓe jaam hiire moon bisimilla moon e émission men jaam hiiri hande noon jadaten koye chroniqueur uji ɗiɗi jayniyankoɓe ɗo e télévision fulɓe international ɗaha Nia e Siley Dia. ɗaha mi salmini mi bismi. Mi salmintima Hawa, mi salmini yeɓiyankoɓe télé fulɓe international no mbaɗenɗen kala saaha. Salminima. Siley? Mi salminima Hawa Sy debbo mo donateur mi salminima confrère ɗaha Nia mo gandanɗa hoorema hannde ko minen kadi ndenndi plateau ɗum noon caggal yettude Allah en juuri Mouhamadou Rasulullahi mo gandanɗa hoorema kam woni ɗumnade windere en jetti nene baaba kono kadi en mbawi jidde sababu nde tawno haalpudare ɓe mbiya sababu ñamata yarta kono yiiɗa yejjitede hannde kadi en gaari waɗandeɓe wowɗen ko wadde émission Kespoul jaam heewi dennagal bandiraɓe to goni eɗo goniri ɓe calminama juurama. Allah jarama on jarama ɗaha Nia e Siley Dia alano mbatten sana naten e situation du jour hono no kewirɗen wadde saaha kala sen puɗɗima émission men hande noon aljuma nogas e jeegom lewru juin hitande ujunaji ɗiɗi e nogas jagorɗo kalfinaɗo cellal holliti e nder ujunere e capan joyyi e jeeɗiɗi test mbaɗaɗe réalisé ko temedere e nogas e goho garti positif hen capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi ko raɓaɓe sappo e joyyi cas importé ji woni ɓiɗon gummiri men ko caggal leydi nogas e jeeɗiɗi ko cas communautaire ɓen en ganda ni ɗo ƴetti ñawgu enen jaari hannde e maaɓi capanɗe jeenayyi e jeetati goto mbaɗaɗe évacué enen hannde kadi walla enen mbawi wiide leydi Sénégal nene en dañi selluɓi ujunaji 4 e temedere e capanɗe jeenayyi e tati tawi ko selluɓi ujunaji 2 e capanɗe jeegom e ɗiɗi nene sous traitement walla mbiyan ɓeɗon eɓen cafro oɗo saaha ha joni kamɓe halfinaɓe cellal ɓalli leydi Sénégal eɓen mbaɗa erang e renndo ngo nde kormoto pellit ƴettaɗe beele kay mbawen folde new coronavirus ɗo e leydi Sénégal. Siley Dia a yi hannde situation du jour hannde enen jaare e capanɗe jeenayyi e jeetati mayɓe hannde sappo e joyyi cas importé umriɓe men caggal leydi e nogas e jeeɗiɗi cas communautaire. Hawa min de kam situation kadi hannde ɗeɓi hulɓindemi seeɗa nde tawno kam eɗen mbawno wi saaha kala hay so eɗen mbaɗa enregistré kawuji ɓurno tinde somi jumani kawuji communautaire mais arti kadi ha yimɓe daña hen kawuji importé ɗum kadi c'est nombre kewɗo no fewi nombre ne waɗi important bon min kam mi ronki famde ha joni ko holko yimɓe goni e dow mumen nde tawno kawuji communautaire ɗi no kewirno ni so tawi kadi joni frontiére uji ɓenɗa ko ɗaccirama ha kadi yimɓe batti dañde kawuji importé ɗum c'est tout un probléme moƴƴatno kam taw yimɓe gone habde kawuji communautaire ɗi ha gasna ɗum ha laaɓa tawi kadi joni kawuji importé janti hen ɗum c'est tout un probléme heddo noon comme no gowɗen ni wirde tan yimɓe kam certa e wajade guilno guila ñawngu naati ɗo fewde joni yimɓe goni tan kay wajade yimɓe goni tan kay wadde sensibilisé ko côté radio côté télévision journaux e foof o jii yimɓe kay sensibilisation tan goni mais min kam ɗeɓi hulde mi ɗeɓi faade no fewi nde tawno min kam moƴƴatno comme no mbirum ni nani taw oɗo saaha yimɓe kaɓata kay kawuji communautaire ɗi ay kawuji importé ɗi tan ka aɗi continue arde tan kadi aɗi jokki kawuji communautaire ɗi firti en parani pour yaltude nguɗo ñaw moƴƴatno noon ñaw saɗa haaɓe mum taw saaha kala aɗa yiihe résultat mo gandanɗa hoorema ma ɓeyduma rokkude coftal ma ɓeyduma rokkude courage no mbaɗirɗa avancé mais tawi yimɓe kaɓannoke kawuji communautaire en jii ko kaɓanɗen ko e kawuji ɗi foof en jii saaha kala ko mbatten ko enregistré ne wayno leydi en heewi hannde kadi ay kawuji importé ɗi woni kawuji gummortoɗi men ɗi caggal leydi koɗi naatiri hannde eɗen mbawi ɗi naatiri ko en masse par ce que no naatiri ni hannde ene keewi mo peut être bon yimɓe kam nana tan jooɗi kadi ene ñaago jomiraɗo teddude to ɗon no jaltata hen e nguɗo ñawno hannirta ni. Allahumma amin. ɗaha 15 cas communautaire. eyyi Hawa mi salminima comme no Siley Dia wirni tan Hawa Siley Dia c'est quelque chose ko gandanɗa hoorema ene hulɓini et puis o waɗi attiré attention ma gueɗel gotel tant que kawuji importé ɗi ene gara kawuji communautaire ɗi ko ɓeydoro comment kawuji importé ɗi ko kamɓe garata bo hay sinno ene waɗi charte ɗi moɓe ndewat hen saahaji jomum so ari AIB tan ene heewi hannede ɗon jaggue hen ɗi genre uji kono so jomum waɗi ɗon échappé tan mo raaɓi herɓe gonti des cas communautaire et frontiére uji o haali haal frontiére c'est très important depuis le 22 frontière entre Sénégal et Mauritanie ko ɗaccira et c'est grave mais bon
encore une fois le terme ou bien le mot vivre avec le virus gourde le virus aussi interprétation woni ko fama interprétation mi wira ardiɓe no kamɓe gonmo kalran ha fewi kono enen ɓesguji ɗi woni no pamirani noɓe kaali en mbiya yen gourde virus o ko yen ɗacciro en mbiya yen gourde virus yo gofu wat ko wela en mbiya yen gourde virus o firti hono mbaɗen respecter les mesures barrières fami c'est parce que ko mbaɗan ɗen o ene moƴƴi en jii ralentissement mo wonno temps uji nde gonɗen période mo gonɗen e couvre feu à 100% o période mo gonɗen e bundi rafi o quel que soit alpha kala ko mbawɗen haalde eɗen mbaɗno maîtriser affaire o jungo men oɗo instant mo cikkuɗen ene gofen yaha haaji mum e yaha belanteji mum ko on instant rafi o ɓuuri ɓeydade taux de mortalité ɓuuri ɓeydade kawji importé ɗi ɗen garta te kawji communautaire uji gussaki donc tan ko wajade wiide yimɓe aussi ken ɗaccidaɓe koye men dans le sens où enen namdi ɗum seɗen ji so tawi gonkadaren enen namdi yo laamugo ɗacciru ko sukaɓe men jeehi kaɓoya ko sofireɓe men mbi jiiɗi wurde ko ɓe mbi yo ɗum seppeji mbaɗe banggue bagge laamugo ɗacciri wiyen guurde no jiɗirɗen min mboɗo sikki hankkandi ni ko conscience o ça revient à nous comme no Sile wini hanki hande janggo e ɓaawo janggo foof tant que eɗen jooɗi ɗo tant que Allah ne hokki en gurdam ken waajoroɓe haɗata en ken waɗoɓe sensibilisé hay sinno en ɓuurani hay goto enen koye men ko watteɓe sensible ɓe jeyɗen yo yimɓe ndeno yo yimɓe ƴettu mesure aji mumen wassalamu te ɗa han ɓeydanma hen arandi dañoɗen résultat seeɗa kono frontiére uji uddinode woni kerdi no uddinode en jii kawuji importé en nattu ɗum dañde hayso tawi ene waɗanno foof natti ɗon en dañi ɗon résultat pourquoi ɓe jeehi ha ɓooyi seeɗa ɓe ɗacciri ayi koɓe ɗacciri o wadde enregistre wadde camp 15 cas mo gandanɗa hoorema ko gummiriɗo mo caggal leydi wona ɗo e nder leydi ndi yante kawji communautaire mo joguinoɗen ɗi 15 personnes ɓeɗon holtoɓe ndi aɗa andi soɓe ndewi aɗa andi soɓe mbaali aɗa andi soɓe ñalli hay goto anda so woni on yimɓe cikka tan kawuji communautaire kawuji gummiteɗe min ɗi caggal leydi ko européenne ni hay gayte guuri moye la sous région won ummirtoɓe men Mali Mauritanie wona ɗon tan et puis min frontiére biyeteɗo entre Sénégal et je sais pas ko Gambie ou bien Mali oruji ɗi ɗinen jaa normal par ce que hanki tan en keeɗima correspondant men goto woni lawol gummotoɗo Tamba Kédougou kedi ummotoɓe Mali gam naati ɗo te leydi Sénégal en jii keɗɗi to duminaji toon to manda douane manda Sam Dioumani ko sofreɓe ñagotono ballal nde Macky Sall uddirtaɓe keerol hakkude leydi Sénégal e Guinée Bissau ayi kedi ɗum kedi wawi en jeeya e ko kawuji communautaire uji jafɗon ka importé uji teska ɗo e leydi Sénégal oɗo saaha arandi caɗele ɗe woni état jooɗade ene wiya min keeɗi ko ɓe keeɗi ko enen ɗum addi oɗo ɗeɗo par exemple noɓe uddinode ɗum ɗo interurbain o noɓe uddirnode laabi ɗi a nani e nder haalluji mabɓe ɓe mbi ɓe keeɗi ko population o population o noon je pèse mes mots kala no keɗeɗen ma yi men mbaɗ ko gandanɗa hoorema laamu ngo e hoore mum ɓe padran ɗum e men par ce que sa wi joni key men ɓe keeɗino ay ko saleno foof joni jaɓtama ɗum ɗoji guddirama interurbain comme no mbirumi ni nani beau maraîcher nanɗa uddirama kala ko haɗeno on jii joni uddirama palus uji ɗi hayso tawi min par exemple joni waɗi imaginer par exemple place Yoff hanki billahi hay sa widdima ñorgo memata leydi alle mum hewdima ɗon oɗo saaha kay ko place uji foof keewi ni imagine moi jum ɗo gayel gonguel ko namdoromi ɗi pourquoi kay sinno ɓe ɗaccirima hay sin kawuji nan ɓeyɗo protocole mo mbanno ha hay cuhlel suuf goto suusa yaade plage o joni on protocole ko ɗaccirum ou bien min ɗum tan hawren saabu en nani ɗito duminaji e plage uji gonɗi ɗo te leydi Sénégal ko sukaɓeɓe ɓuftoronoɓe kañum mbicitono kaaƴi dadiɓe imagine son nombre kewɗo dadiɓe mbaɗama déployé e nder plage uji comme nden saaha nde Sénégal tan heɓnode ñaw coronavirus ko pucceji m jogui eɓe gone nder plage uji pourquoi pas ɗum ɗon accite pour holɗum ina accite e mbawa jokkude par ce que guila ñowgu tonniɗo ha joni en jiyani hay goto changement hunde ustay ko ɓeydi yaade tan in layya yaade neɗɗo garɗo ene rento en gowi wiide laamu ngu wirani yimɓe yo mbaɗa respecté les mesures barrières pour nde mabɓe neɗɗo mbirtoɗa ko ya rento pour nde ma par exemple waɗ imaginer ka ñaga el neɗɗo so dañi ñawo mbeɗa yenna hoto laamu ngu tinde ko an e hoorema adoro ɗum tinde par exemple neɗɗo garo ene wanma surveillé comme no ɓeɗon gendarme ɓe wonannoɓe palus uji jogui pucci yimɓe ƴetta kaaƴ ene beddo ɗumen c'est comme si ko minen teññawi ko neɗɗo wawi henere aɗa ɗum sa revient gartene wiide yimɓe
yo Allah yafumi ne waɗi tiɗɓe koye ƴew neɗɗo ballowoma baɗo imagine ya rento ñaw an aɗa weddo ɗum kaaƴe walla aɗa yiiɗo habde mum firti an kam a hulani nguɗo ñaw ko yidde wiide kadi ha joni wonɓe mbaɗani conscient walla wonɓe nanggani ha joni nguɗo ñaw ne waɗi existé malgré ko mayata ko e ko dañata ɗum ko Sénégal wiyanoma so yeehi ha maydeɗi puɗɗi ma yimɓe mbaɗa conscient mais ha joni elle koko ɓeydi elle ko ɓeydi et puis gueɗel gotel min je pense que hande goto kala e men waɗanoɓe stigmatisé wo wiyannoɓe so mbiyama gaare mbaɗe testé caloɓe dogoɓe hen ɓe mbaɗa sikkuno hande ñalawma guila hecci hanki ha hande jomum foti wonde conscient mawɗo leydi o kañum nan waɗi hoore mum en quarantaine so welanoma hay goto susa ɓatta ɗum so welanoma wiyede memdi e jogui ɗum hay goto tinata so welanoma wiya waɗani quarantaine hay goto haalata e laamu ngu mon jogui mon cankiɗe mon ministère de l' intérieur évidemment son secrétaire évidemment kanko omon hande président Macky Sall nan uddi gueɗe mum foof faati koye goɗɗo jogui ɗum hay lamɗo leydi France ko jogono ardi yiide ɗum hayri imagine wadde kanko président o kanko wawi jogade ñaw o waɗa en quarantaine firti ɗaha kam ñaw on ñaw hawani ɗum ɗum kam firti goɗɗo on ñaw hawani ɗum kadi yimɓe yo mbat conscient a waɗi centre huude e ɓandu ma ya ƴeewoy hoddiɓe so ɗaha wiyamen wondi hen sibu Allah stigmatisation moƴƴani société haɗi par exemple so ɗaha wonde ñaw haɗi ɗaha yaade tan ko stigmatisation l'enfer c'est l'autre société o tan haɗi ɗaha yaade ɗum haɗata yimɓe tan ɗum haɗi ñowo yaha a waɗi imaginer par exemple ƴew joni hayso neɗɗo ñawi neɗɗo ne aña yaade hôpital walla dispensaire pat mbatta imaginer par exemple hôpital de Fann joni neɗɗo ñaw au lieu jaaha hôpital de Fann ɓuurma ɓattade walla gueɗe bano mais mbira ka yahata toon peut être sa yeehi toon ma danton ñawgu walla peut être an sa yeehi toon ma nanggui wiya ko ñawgu nangguma aɗa yimɓe mbeɗa wawi wiide en kulani ñawgude yimɓe kula ñawgu kuli ko société kulle ko ene par exemple joni wiye ka dañi ñawgu ko ɗum yimɓe kuli ɗum tagui neɗɗo wonte hen bomlema wonte hen saloyade wona galle ma mbaɗa contaminé woɓɓe ko caɗele ñaw ko Allah addere neɗɗo et puis fan mi yeehi toon en période nde waɗi nde mbiyata eɓe kadi yimɓe mi yeehi toon ñawgu e service mo janemo o service ORL somen mi yaha hande janggo wiya 10 médecin o été contaminé lawa après ni hay sino kam information ɓe mbaɗi ɗum nié après mais toon gonɗon c'est à dire ça naari a sellani ya safroy ça n'a rien à voir avec maladie infectieuse toɓe goniri o eɗen ñaago yimɓe yoɓe mbaɗ ɗum ɗo respecté les mesures barrières encore une fois ɗum gonirɗen ɗo won joguiɓe hen gandal ene jiiɗi joɗade télé ji ene jiiɗi wajade yimɓe chaque instant dañani ɓen min mbaɗatno ɗum sibu Allah yimɓeɓe yoɓe jooɗo hande Allah ittanin oɗo affaire foof ƴetta pellit kormaɗe e kormo pellit ƴettade ene jii ñowngu façon foof nen sartire nene langue joola nene séréer nene pular gam yimɓe foof go foof hirjine faade ñow coronavirus ala no mbatten sana natten e toɓɓere men wonde enen gandi guil hanki leydi Sénégal nene sunari woni Serigne Pape Malick Sy joguinoɗo konngol tidiayankoɓe kanko noon Pape Serigne Malick Sy Serigne Pape Malick Sy yalti aduna alkames hanki nogas e joyi lewru juin hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas ko kanko lomtino Serigne Mbaye Sy Mansour gonɗo oɗo saaha halif général de Tidiane ko on wonno porte parole caggal nde Al Amine yalti aduna kanko o lomtimba woni Serigne Pape Malick Sy hande kadi en keeɓi sunare woni Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Seck mbo halif général de Thiénaba kañumne yalti aduna hanki enen nelde duwaw dennangal Sénégal naaɓe kono kedi umma islamique enen gandi ɓeɗo ko yimɓe mantiniɓe e leydi Sénégal ko mantininoɓe no feewi saaha kala eɓe jalta ha ni e ñow coronavirus o en ji goto foof neno sakta neno hollirno yimɓe ndentirto ɗaha aɗa arta hen seeɗa Hawa no mbiɗa ni ɓesguji ɗi ko goni koye sunare eɗen duwono dendagal julɓe ɓe ɓen kam ɓaari noon mbiy tan wona hay julɓe ɓesguji ɗi par ce que hay joni avant mboɗon keɗen naata studio mboɗo yi vidéo makko goto je sais pas ko an waɗinmi statut mi anda omo jogde e ganduɗa ɓeɗo isayenkoɓe omo haalde mumen tellement noɓe jaɓɓitirat ni Pape Malick ko neɗɗo mo ganduɗa hoorema no mbiyeten ni c'est l'éloquence en personne ko neɗɗo mo gandanɗa hoorema machallah au delà de aspect makko wonde juɗɗo e ummade e ƴiyal moƴƴal ko neɗɗo ganduɗa hoorema socialement omo safara musalla société o par rapport e haqqilantagal
par rapport à haqqilantagal fa tabarakallah noon wiyanno ndeysaan ko ɗum daran momi so min kam au delà de ko banggue diine o daran momi ko éloquence makko e wawde jennude hakkillaji yimɓe ɗi en jikket nde almaktoum yaltunode adu yimɓe hewɓe ƴewranom ko almaktoum allah ne seedi min hanki mbimami Hawa min mbiyatnomomi ko Pape Malick ibnu almaktoum mi meeɗa andude ko kodda Serigne Babacar min kay haqqillam jaggi tan ko ɓi almaktoum wallahi lazim hanki gandumi ɗum ko mbimami tan ko yimɓe ganduɗa hoorema gonga ni ko Sénégal yara ko aduna o yara kono c'est la famille Tidiane yara hande suba kadi comme no mbiɗa ni Cheikh Ahmed Tidiane Cheikh Ahmed Tidiane Seck mo Canaba ha joni ko galle goto sa ƴeewi kamɓe ɓe gummi kamɓe aussi ɓe gummi ho Tiwawon ndeysan ha joni ko galle goto eɗen mbiyaɓe tan yo Allah yummoɓe yafoɓe toɓe payto yo ɓuranɓe toɓe gummi ga en duunima ɓeskuji ɗi e dow inde radio télé fulɓe international Hawa mi tottirima konngol Sileja ha arta seeɗa hen wallahi comme no ɗaha wirni rende o waɗi ɗum résumé foof nde tawno en donima dennagal Sénégal naaɓe no didorno mbeɗa wayni wiide Afrique no didorno nde tawno ko yimɓe ɓe gandanɗa hoore ma mo parnorɗen yimɓe mo gandanɗa hoore ma aɗani ɓe mbi wonni neɗɗo tan ko hunde ko leydi ko huɓɓi ko foof walla caɗele ko mbaɗi ko foof tawa aɗa jogui ɓe gandanɗa hoore ma ko jooɗiɓe gam artirde haqqillaji yimɓe kadi sen jeeyi ɓeɗon CRM ko ɗum wonno koyɗe mabɓe ko ɗum wonno mission mabɓe heddo noon neɗɗo arirte aduna o tan ko mission ma so gasi tan sikki ala ka duttittoɗo wona noon mawɗo walla gona cuulel en jii hande mayde ko gowɗen ko wiide faltaki mawɗo faltaki cuulel nde Allah noddi tan ko nden comme no ɗaha wirni tan ya taw to payto ɓurinimɓe vraiment toɓe gummi ɗo nde tawno neɗɗo kam duwante tan wonno hay gurɗo cankiɗo ñawɗo celluɗo neɗɗo duwante tan tanka tan aɗani aduna o ka duwante te ndeysan so jii ko min mbere wawi wiide o wona mawɗo ko cukalel ko yidde andinde mayde faltaki mawɗo faltaki cukalel ko no Allah noddi foof ko noon vraiment en duwanimomo en duwanima vraiment dennagal Sénégal naaɓe foof comme ɗa ha wirni kadi en dewni vraiment kadi duwa o e dennagal liggoroɗo e radio télévision fulɓe international nde tawno perto wona ko Sénégal foof comme no mbirum ni ko Afrique foof neɗɗo ñotannoɗo neɗɗo vraiment darinoɗo gam ɓamtare leydi mum neɗɗo darinoɗo gam ɓamtare diini mum kaɓantoɗo diini mum mbeɗa yanna jobdi on a wawa ɗum yobde mi sikkani en jii comme no ɗa ha wirni joni relation makko aɗa wawi wiide ka julɗo ko julɓe tan jokkodirtumi walla comme isayanke ko isayanke tan jokkodiranmi mais waɗi dialogue mo gandanɗa hoorema isayanke o so jooɗima so welama titromo an julɗo sa jooɗima sa welama titromo tellement ne wanno cohésion gondigal paydigal ne wanno koddigal en jii boom hay ko wona ɗum ko leydi Sénégal en jii hakkude men isayankoɓe gona julɗo walla gona isayanke ko koddigal jongal ko nanggodiral wonde on ɗum tagui mbawaten tan ko downademo mbeɗa andi se mbiyeɗen kaala moƴƴere makko hande ko ɗo gasata caggal ɗum naten e fannu jangde enen gandi leydi Sénégal udditi jangde mumen duuɗi janguirde wonanɓe ɓe waɗoɓe classe uji examen guile alkames hanki nogas e jeeyi lewru juin hitande ujunaji ɗiɗi e nogas toon to Louga sous préfet mbo Sagata Guette hono Pape Massayer Diop waɗi jillo e duuɗi janguirɗi gondi e nder arrondissement mbo Sagata Guette o holliti noon kalko lamgu wino ko fewjuno ko fayti ham gam duuɗi ɗe gam jangde nde wawa yaade no hannirta ni lamgu hormima ɗum kettoɗemba kanka walla mbiyan reportage Amadou Ka sous préfet mbo Sagata Guette Pape Massayer Diop o waɗi jillu e nder yoga e éclaji poɗɗi fuɗɗade janggude caggal nde président Macky Sall tottiri yamirore wonde kala duɗal potgal wat examen yo uddit ñande alkames nogas e joyi lewru juin 2020 o yahi lycée mbo Sagata Guette école 1 et collège mbo commune mbo Kaneen o gasniri jillu mum to école élémentaire mbo Dekle Fulɓe wiide sous préfet o fandare on ɗon jillu noon ko ƴewtade beele jamirode mbi'enoɗe ɗe yo mbaɗe ko wayno haɓɓade maskaji
wonande jangoɓe ɓe e janginoɓe ɓe ñippude coɗorɗe e damal kala classe goɗɗodiral sukaɓe ɓe e nder kalasuji he ete elew kala haade mum nadde classe ko ma température mum ƴeewe ha fa sous-préfet jokki o wi gueɗe ɗe kala tawama e nder école aji he wadde jangde nde ina wawi fuɗɗade e nder arrondissement he nde tawno ko sohlanno ko foof yuɓɓi o resdi kadi directeur uji école aji ɗi ɓe ardiɓe dongre nde nde ɓe mbawata darade ha ɗen ɗon jamiroje ɗofte no haniri ni préfet o wondunno ko e inspecteur dongre nde commandant gendarmerie o e adjoint au maire mo commune mo Sagata Guet Amadou Ka Louga radio Fulɓe FM. Allah jarama Amadou Ka ɗaxaña ayi jangti leydi Sénégal ɓe mo ganduɗa ko wombi e classe d'examen walla mbiyanna wombi e classe uji kawguel puɗɗitima alkames hanki duuɗi janguirɗi won nogas e joyyi lewru juin ayi reportage Amadou Ka baɗɗo joni toon to Louga toon noon sous préfet waɗi toon jillu hono Massayer Diop o holliti kalko laamu ngu wino ko ƴettuno fade thermoflash masque uji kalko wino ngam dusde eleweɓe ngam jangde nde wawa yaade no hannirta ni laamu ngu hormima ɗum eyyi Hawwa no mbiɗa ni suhaɓe duttima e duuɗe janguirɗe ɗe hanki alkamis 25 juin mais quand même ko hunde à félicité d'après les images ko hollira eko jiiɗen e diwanuji toon noon e par rapport e reportage o kanko préfet ou sous-préfet Massayer préfet ou sous-préfet ko hunde nde gandanɗa hoorema kanko woni toon mawɗo walla kanko rewe mawɗo gonɗo toon woɗon diwan ko lawol ay ko wayni nafara en tan ko secteur banggue kala e nokku kala gardiɗo toon o waɗa ɗum haaju makko eyyi sa ardinama hunde noon andidama oɗon saaha ɗum no wayi wadde yimɓe sohlude ɗum oɗo instant ni yaade ƴewtade taw duuɗe janguirɗe ko wino en waɗa respecté fo waɗama respecté machallah alhamdulillah ko heddi noon won aussi diwanuji waɗi manquement ji mais ɗum kam ñakkata e on ɗon diwanuji mi nani kadi suhaɓe ɓe garani en masse eɗen ñaago tan baɓe jinnaɓe mbatta haqqillaji haɓe mbiya suhaɓe yoɓe nden ɗumen yo jaaha dutto e école aji saabu so ɗum susɓiye ɓaari en jii hannde même en pleine crise suhaɓe nan jaaha e beddaji he ɓe puɗɗirime tereji mabɓe ɗi foof saabu ɓiye so woni école kala kono wawi wonde hay sono ñaw kam ala fof ala so woni école ma haqqille ma deeƴo aɗa andi ɓiyo école woni te kadi ganden tan ɗum ɗo ko essai gonen koye ƴewta so tawi ma en mbawa wonde hen kono yooɓe naw suhaɓe mboɗo sikki on saaha ma Allah waɗa hen sutura ma Allah renan en et puis aussi laamu ngu eko dow inde eko haali ho yimɓe ene jarnaɓe aussi en jarnaɓe yooɓe continue oɗo dynamique ɓe puɗɗima hunde école ko période aji wona puɗɗa hunde tan à un moment donné mbaɗa arrêté wona eɗen kewi waɗa ɗum e Sénégal puɗɗor hunde ina foof mbaɗen hen haqqillaji men mbaɗen respecté ko watte o à un moment donné tan waɗa chuté ɗum woni ko ɓeydata crise o eɗen ñagoɓe tan ɓe continuera comité ji mbaɗaɗi nder école aji yo mbaɗa respecté ligguey mabɓe gofo wiya ɗum ko hooram mbaɗanmi so neɗɗo waɗi noon réagir tan ma won no yaari Hawwa inchallah Siley Dia min so ɗaha gasnirde ɗo ƴettirtumi wonde kal pellital kewgal ƴettede en jii hewani wadde CV mais sikki ala hayso tawi no arin ɗo e saaha 2 juin si je me trompe pas nden ɓe uddinno ɓe jiiɗino uddide école aji kono jii laataki nde tawno won professeur uji won jangnoɓe won testanoɓe hen positif sikki ala kadi ɓe gatti ha 25 pour uddide ɗiɗon école aji min e yiyandam haadi élevage ɗi gardude en marche en nani nde tawno waɗino haalulaji wonde ñawgu no haaldirte ni ɗum tagi jinnaɓe koye mumen koko kuuli wonde ɓiyam so yeehi pour est ce que ma dañ ɗum walla gueɗe banan mais ji disposition ngaji foof ƴettama nécessaire woni gueɗe ɗe guila e masque uji gel antiseptique en coɗorɗam e gueɗe banno foof waɗama en place ɗum noon ko gam élevage ɗi hay si je me trompe pas hankino men jahno reportage ɗo e lycée parcelle ɗo semmo parcelle voilà ton kadi sa ari anda tan vraiment laamu ngu e hoore mum aɓen jiiɗi dusde ɓeɗon wonɓe kalsuji kawguel voilà suwaɓe ngam vraiment ɓe mbawa gasnude année o en beauté nde tawno oɗo saaha ko gowɗen ko wiide tan ɓe gontanke membade nde tawno woppude ko mbiyata ko année no worno élève jooɗo wasa janggude ɗum bon ma addan hay saaha goto so renaki ma yijjit ko janggunoɗa en ji
hande mbeɗa andi waɓe ne ndima en foof so gacci so mbiyama janggoyan tan ko fijirde ko yaade palusuji en walla gueɗe bani noon mais so tawi kadi aɗa wone classe d' examen moƴƴata ko mbaɗa oɗon examen ƴeewa ganda position ma so tolniɗa mais sikki ala ɓaade laamu ngu ƴetti e comme no wirni joni ko essay ɓaade laamu ngu ƴetti vraiment des dispositions nécessaires kadi oɗo préfet sous préfet jaaɗo aɗa andi ne waɗi yimɓe mo gandanɗa hoore ma ne moƴƴe wuuro kadi yaade sur les lieux ƴeewa ko woni ko toon aɗa andi an joni aɗa wawi jorade galle ma mbiya bon disposition ngaji fof ƴettama kala ko ɗum ɗo ari ƴettama taw ko haaluji gonɗi ɗon taw ko haaluji dewi ɗon mais so tawi sous préfet walla préfet walla maire commune o waɗi déplacé ari sur les lieux ma andu vraiment ko kewi toon ma yiiru itere mum est ce que ko wiya ko foof waɗama en norme sikki ala noon vraiment en duunima oɗo essay mbeɗa andi ko essay gonaɗo sikki taw vraiment ɓe dañata hen caɗele wonde vraiment élevage ayi ne waɗi hay ɗum ɗoji hay yimɓe no jooɗorto élevage distance maximum 1 mètre taw ma won hakkude mabɓe élevage élève foof réduction de l' effectif voilà nogas en ji joni joni o haali o wi ko nogas élève foof wonata classe que nogas élève tawi aɓe mbaɗi maître goto foof woɗɗidiri goɗɗodiri sikki ala kadi ɓe totte masque uji nécessaire élève foof ne wawi totte 3 à 4 masque ɓuuri totta élève masque goto e gueɗe bani noon sikki ala allah ko moƴƴo mais oɗo Hawa quand même il faut ganden tout n'est pas rose aussi ɗum kadi wona wadde haydara ko wiide tan en keeɓi e wonɓe gandanɗa hoorema ko kañumen kalfina kañumen ko chef d' établissement ji e banlieue he ene kaala haala manquere ndiyam ñakkere ndiyam e nder école aji e école aji mbaɗoɗi tarode wotere ɗum kadi ne foti ƴewtede so ƴewra tan moƴƴani par ce que a wawi yo yimɓe ndento yo yimɓe laaɓ taw ɓe ngala ndiyam eyyi ko ɗum jinnomode en jii école aji kewɗi goytima ɗum woni ngakkere ndiyam e taaroɗe ina manque toon no fewi kono noon comme no mbiruɗon ni joni joni tan ko essay wona jihnaɓe yo gartir haqqillaji mumen go foof élève foof rutto e duɗal jangguirde mum jangga comme no mbireten ni saaha kala enenne etaten wurdude e virus o taw noon koye rentade noon wonata ha joni ko toon to Louga keddotoɗen kaalen e fannu cellal to noon ñalawma dokkirgol ƴiƴam woni journée mondiale de don de sang mbo lande Pastef lande mbo Ousmane Sonko yuɓɓina toon to Louga ɗum noon e mbaɗi ɗum koye suudu safrirde mbo Amadou Sahir Mbaye ɓe dañi koye tolno e 60 e go poche ƴiƴam woni e mbaɗi collecté koye tolno e 60 e go poche ƴiƴam toon to hôpital Amadou Sahir Mbaye mbo Louga kettiɗen hen Boitier Boiro gonɗo trésorier général kono kedi joguiɗo coordination département mbo Louga tawi noon koye lande Pastef kettiɗen ɓe micro Amadou Ka min Boitier Boiro woni trésorier général coordination départementale Pastef Louga oɗo journée ko président amen parti o monsieur Ousmane Sonko kam wonno lancé journée nationale de don de sang ɗum ɗon sababu muɗum moy men ɗaro darngal patriote men balla hôpitaux régionaux ji ɗi e nder Sénégal donc pour banque de sang ji ɗi gondi hen men balla ɓe ha ɓe keeɓa poste ji kewɗi pour ɓe mbawade sauver gurdam population o donc vi ɗum fof men mbaɗi organisé vraiment oɗo journée ɗo hôpital régional ɗo don de sang mom gokkirgol ƴiƴam ɗum ɗon vraiment goto kala wawi ɗum soholde un jour yimɓe gari vraiment gokkiri ƴiƴam alors donc ha hawri 61 poche Allah jarama Amadou Ka mbeɗa andi guilnane kalanomde chapeau o ɗa hay siley ina mbicidira kaaƴe Sonko lande Pastef mbo Ousmane Sonko kañumen no juɓɓinno journée gokkirgol ƴiƴam mo ñalom dokkirgol ƴiƴam don de sang toon to hôpital Sahir Mbaye mbo Louga toon noon ɓe kolliti e dañi koye tolno e 60 e go poche ƴiƴam Hawa ko juste tan wiide bon c'est bon c'est bien de préciser ɗum woni ko woni e kayitaji Pastef c'est bien de préciser ça mais quand même Pastef inde nde ça dit tout le don de soi gassi bon ce sont des citoyens comme no min comme no mani kokki ƴiƴam eɓe mbawno ni wasde wiide Pastef c'est la même chose hay slogan maɓe o ko ɗum haalata le don de soi pour tous donc te oɗon fan ɗum haalde ni bon mbimami ko hunde tan nde ganduɗa hoorema haysoɓe kaala en yimɓe ne gandi slogan maɓe ko don de soi Pastef kamɓe kam guila bon peut être wona question ko mboɗo mantaɓe walla mboɗo ɓeyde ɗum ɗo mabɓe guila ɓe gaari on sait très bien que ce sont des sacrifices tan
parce que ana ko be kala ñen fofo e wiide mabbe parti o wona parti jogiido ko gofo wadata hen ko wawi e kadi au delà de wadde hen ko wawi halis mum wadde ala badgal burgal wadde hen ƴiƴam mum et surtout hande to gonnan ɗo te c'est à souligner aussi wona Louga tan e kayɗi saabu ɗo te radio ñen hen reportage en keeɗima Cheikh Hamidou Kane o woni reporter men toon to falde mbo Podor toon to Mbumba aussi e mbaɗi toon don de sang ko don tourné don de sang wiyete wona ɓe kaɗani tan e nokku goto eyyi ko hunde à magnifier franchement min waɓe kon ɗa ni bon minen kam mimata min mbiyata komin kokora ƴiƴam min ñamani min jarani mais bon quand même ko à félicité Sileye Dia je vais me dire je vais mbor haala affaire goto hande to gonɗen ɗo Hawa eɗen gone situation musde kulɓiniɗo hay hokkoyde ƴiƴam c'est un peu risqué saɗen kalde gonga par ce que on sait pas seringue batteɗe ma o anda hay siɗe eɗen gandi kam en docteur men ko karanga en enen gandi ko mbaɗata o kono kam ko risque uji ko ɗon inde don de soi nde fuɗɗi hokkidde hoore mum pour les autres gam sowde pittaji hande hôpitaux ji kala to jaaɗa min mon vieux est décédé mois ɗo e ɓennuɗi ɗi ko ɗum wonno probléme hôpitaux ji ngala ƴiƴam ene manque ƴiƴam walla goɗɗum e goɗɗum ko wiide tan ko franchement taw ko haaldude Allah en tant que citoyen en tant que jaawilanke min kam mbaɗa waɗi ɗum magnifié e ko redouble d' effort neɗɗo kam kala ko waɗani leydi mum waɗani ko hoore mum e machallah ko ɗum hunde wande fayide Sileye Dia eyyi comme no ɗa ha wirni kam hande watta opposé hayso tawi ko hay ko c'est très important de tawno ko gowɗen ko wiide tan sa rokkiri ƴiƴam wona a rokkirani ko hoore ma mbaɗanda de tawno hay goto anda aɗa wawi rokkirde ƴiƴam janggo mbaɗa accident ɓawo janggo daña caɗele taw kadi ko ƴiƴam mbawɗa taw ko ƴiƴam wawma safrude sikki ala sa rokkiri ne wayno tan ko hoore ma mbaɗanda kadi ko geste vraiment baɗɗo fayida nde tawno inji ñawngu ko naati ko leydi ndi hôpitaux ji e koye mumen aɓe goytorno ŋakkugol ƴiƴam wonde ƴiƴam ene manki ɗo e nder leydi ndi comme no ɗa ha wirni yimɓe kulanno yaade hay sa yiiɗi yaade hôpital rokkiroyde ƴiƴam yimɓe kulanno nde tawno inji ko wayno hôpital fanen e gueɗe ba noon neɗɗo sikkat so yiiron tan ma dañ nguɗon ñaw ɓe ganda wonduɓe corona e gueɗe ba noon ko waɗaɓe isolé nokkuji ɗi gandanɗa hoore ma an cafrotoɗo taw ko maladie goɗɗo adduma a yiyatani ɓeɗo wonduɓe e nguɗon ñaw ɗum addanno yimɓe jogui kuule paayi wonde natti hay rokkirde ƴiƴam oɗo geste ko woni Pastef woni neɗɗo goɗɗo woni organe bawɗo wonde foof neɗɗo so yeehi rokkiroyde ƴiƴam ko volontaire par ce que Pastef nangata e junggo neɗɗo wiya par force arata rokkiroyde ƴiƴam non sa yi ɓe mbaɗi organisé ɓe joguima haqqilantagal wadde organisé tourné aɗa andi mbawno wadde tan jour goto ɓe paara hen ɓe ndeeƴ mais wadde tourné ɗum c'est à saluer weeɓani neɗɗo ayi ko mbiyata ko gona opposant gona parti au pouvoir walla gona mbawɗa wonde foof wonko neɗɗo waɗata arandi ɗum ɗo ɓe mbaɗiri ɗum ko haɓanade leydi mumen ɓeɗon dokkirani ƴiƴam walla mbiyani mbaɗir tourné wadde don de sang pour non yomin jee min kam jiirumi geste o ɓe goni ke haɓanade leydi mabɓe ɗum ne aussi c'est à saluer neɗɗo hoto ubbu nema ayi eɗen jogui probléme eɓe wadde eɓe nortime inde mabɓe inde landa mabɓe voilà eɗen jogui probléme wonde min so woni parti au pouvoir walla mi woni parti opposant tan mbeɗa waɗi arani ma waɗ imaginer ma on jooɗiɗo waɗ imaginer wonde wiya pourquoi ɓe mbi landa Pastef waɗi ɗum ɗo ma won biɗo bon peut être ɓe jiiɗi wadde promouvoir koye mabɓe walla gueɗe ba noon tawana anda noɓe mbaɗirni an kaalawo o jangge janggo aɗa wawi yiroyade hen hoore ma neɗɗo comme mbirum ni ganduɗa tan katini anda politique nan nder e gueɗe ba noon politique nan nder de hunde kam sikki ala hayso politique woni nder min kam jiirumi oɗon geste ko ɓe mbaɗiri ɗum ko pour wadde sauver leydi mabɓe nde tawno ɓe jii ŋakkil ƴiƴam hande koko Hawa wona an toñar wonmo toñar mi anda ko holi mi yiiɗa oɗo ɗiɗi foof gonɗon dans le sur le gonɗon e nokku goto jiiɗon jiyande mi yiiɗa jiiɗon yiyande joni noon mbeɗa sohnoma hande kam mami tawrum non min mbaɗan très bien ko wonke dillindem walla wonke dillindemi kono kam kanko hoore makko en tant que une personne en âme et conscience omo andi y a rien de politique derrière tout cela c'est un acte noble citoyen d'abord ko acte citoyen franchement c'est à saluer ko haali wallahi koye konngol ma j'ai miijimo hunde wonde important nafoore opposition e nder leydi est ce que aɗa miijo ɗum e duuɓi ɓennude Sénégal fof nafoore opposition e nder leydi
sa haalin ɓe mbiyanma wona minen ko mo gotan ɗon won gonɗo ɗo kañum foti wadde ɗon mais maintenant an tade projet on jaadi élection min mboɗo yiɗi wadde ni mboɗo yiɗi wadde ni Allah waɗi oya gagnima Sileja an a gagnima min je pense très bien ko mbawmi wadde e leydi ho mi fotta mi fadata ha Sileja gonɗo laamu to waɗa ɗum so tawi min mboɗo andi mboɗo wawi wadde ɗum l'apport de l'opposition men hay assemblée hoto tampini hoore ma ko wadde gagnude je ne dis pas ko wadde gagnude tan mboɗo ko gouvernement woni gon hay sino gouvernement kañum ene assemblée ɓe gurdata tan ko yo wel président kamɓene ça veut dire que opposition kañum hen saahaji jogui part de responsabilité won loi ji gaddareɗe assemblée yo woote ɓe calo ha yoora minen min jogui ɗiɗon cas de figure ha muusi taw wona assemblée ni taw ko conseil de no wiyete des réunions de conseillers tan e maire uji men ɗi jomumen mbaɗa langue mbi kañumen hoto tampini hoore ma taw en gandi c'est très important ko watte ɗo voté o ko c'est très important alors artede tan e Sénégal yiɗi wiide sen jiiɗi yettade koko to kalten ɗo sen jiiɗi yettade woni hen guure to jettiɗo en haade somo woni opposant gouvernement so waɗi ko ala e lawol mi haalat ha muusa minne kay ko somar andi hay sinno mboɗo andi wona rulam somboɗo jogui ko mbawmi ɓeydude ndiɗon leydi mi waɗat ɗum c'est ce que je pense min mi waɗani contredire par ce que mo wi leydi il faut waɗa parti au pouvoir il faut waɗa opposant leydi kay enen fof en mbawa tan yaadude lawol gotol il faut wodaɓe selɓe wooda yaaduɓe woodaɓe ɗum ɗo mais so tawi enen foof kene yaaduɓe e ligne goto men gone erreur taw en ganda ke erreur gonɗen opposant no mbaɗirte ni critiqué no yimɓe kaldirtaɓe ni ko noon parti au pouvoir waɗirte critiqué noon yimɓe kaldirtaɓe mais arani won geste ay comme no ƴiƴam ay sinno joni ɓe ƴettuno sahuji maɗo ɓe kokkiri walla ɓe ƴettuno ko bidon ay nebam ɓe kokkiri walla ɗum ɗo ɓe pilma ɓe mbaɗe réseaux sociaux ji walla yalte télé ji oɗon saaha eɗen mbawi wiide politique mais ko ƴiƴam tagiam wiide noon ɓe nanggani junngo neɗɗo par force ar rokkiro ƴiƴam par ce que mbeɗa yenna ayi oɗo ɗum ɗo mambaɗi oɗo don de sang mambaɗi mbeɗa yenna parti au pouvoir ne wawi taw nan jeeya ne wawi taw rokkiri hen bien sûr ɗum jogotomi haalde won lieu goto je sais pas si c'est Thiès je ne sais pas ko Tivaouane image uji en jiimi ko un membre avec ɓorin t-shirt Idriss Seck gasi te Pastef e ɓorin t-shirt mabɓe wawi hokkiti ƴiyam voilà c'est à dire que peut-être que initiative haala Pastef tan mais ko yimɓe citoyen lambda ƴetti responsable jeehi koko ƴiƴam ɗum jinnomi haalandema au début de mes propos ko noon kono eɓe kokkirani ƴiƴam gam wiide jeeham eɓe dokkir tan wadde gam sawde pittale par ce que jangge jang goto mabɓe tamit ina wawi sohlude ɗam ƴiƴam garten joni e sahuji maar Siley ana joni tan kala marka coynit fooyijam ɗi kalen e sahuji marɗi ballal ngal hooreje leydi ndi rokki pamar doolen gam haɓadi ño coronavirus yettima toon to Louga walla mbiyan ni e commune mbo Sagata Guédji kamɓene e puɗɗima e keeɓi ngal ballal e puɗɗimni feccude ɗum koyen tolno e 990 poy makkeb e ngal commune mbo Sagata Guédji fuɗɗima hande peccugol guuro o mbo laamu o tottiri caggal nde ko faddatene ko foof ari ha timmi Omar Fall que kañum ardi feccoɓe ɓe. On a reçu aussi toutes les kits alimentaires du sucre, des pâtes, tout au complet quoi. Maintenant on a entamé ce matin pour la distribution des denrées. Min keɓi maaro ko e ko heddi ko e kuuɓal joni kam min puɗɗima piccugol ngol hande e subaka he maaro ko tolni ko e capanɗe jeenayyi tonneji piccal jeenayyi sukar o ko tonneji jeenayyi piccal jeenayyi makaroni o ko tonneji jeenayyi piccal jeenayyi nebbam ɗam noon bidiŋaji 150 baɗoji litre nogas ɗi bidiŋaji toko aussi ɗiɗi baɗoji litre uji 149 pakitaji cabune bidon de 20 litres plus 5 litres deux bouteilles de 5 litres quoi au total quoi plus 909 paquets de savon. Gollal piccugol ngal ɗon ballal noon ko ni yahanira. Bon, nous on s'est basé sur la liste d'après les gens qu'on a déjà. Min tuuni tan ko ɗerewol cuɓanagol ngol ha hantini ɗum noon ko golle commission de ciblage gonɗo e nder mairie he wondude hen e comité de validation bon sous-préfet o jogui ko hen tan min jowti ha min mbawi tottir balle ɗe. On a établi une liste pour la distribution quoi. Teskoɗen tan commune mbo Sagata Guédji waɗi ko guure capanɗe jeeɗiɗi e tati 909 joom en galleji maɓe keɓ e ballal he 336 ɓe noon ko RNI ko noon Siley ayi ballal ngal mi ediroma ɓaɗi an haalno nan sahuji ma yettima toon to Louga koye tolno e 990 poy ma keɓe ngal ballal.
ngallo ballal comme no goyirɗen ni wiide mbeɗa yanna wona hannde puɗɗen hen haalde ko geste vraiment à saluer nde tawno gila ñawgu naari ɗo e nder leydi ndi ɓe jii yimɓe no dañiranno ni walla no jaltiranno ni en ƴeewoy ko ñaami oɗo saaha aɗum ɗe ustade ha no feewi ha addini boom yimɓe goni gue eɗen mbawi ni wiide ke confinement gonɗen nde tawno nden joguinɗen habitude walla jinnaɓe men joguino ko ma jalta ñaama tawi kadi aɗa heddo e galle ma il faut daña ɗum ko ɓe mbiyata des mesures d' accompagnement wonde daña balle ɗe gandanɗa hoore ma aɗa wawi hen wuurde par ce que hay goto anda ñamgu ene wawi ɗo ummade janggo ene wawi ɗo kadi wonde hay goto anda foof ko gowɗen ko wi tan kay juuɗe Allah woppa ko Allah kadi coyniɗen vraiment ne wawi gasde hannde ne wawi kadi continue hay goto anda mais so tawi kadi balle ɗeɗo ene gaare wuuro en jii balle ɗe hayso wona enen wona lugo tan adora mbe sikki e waɗi nokkuji goɗɗi vraiment adorama ronere ɗenon balle moƴƴi sene gaare wuuro tawde rewintoɓe ɗum ɗe walla taw ardiɓe ɗum ɓe ene ndewna ɗum e lawol par ce que a yi guure kewɗe ene dañi hen caɗele wonde mbaɗon ɗaha heeɓa hannde sahuji 4 min janggo mi ara mi wiye ko sac goto walla sahuji 1 keɓata o yimɓe mbasa fondede aɗa andi sa yi ballal sen naate wuuro an no waɗirta ni comprendre ballal ngal naate wuuro gonɗo ɗon e wuuro ngo waɗirta noon comprendre gonɗo e wuuro ngo andi tan ko laamu neldi yimɓe yo pecce tan hakkude pecce tan o même pied d' égalité ala ɓurnude ala wiide o bourse familial ala wiide o jogo sahuji 4 o jogo sahuji ala noon te mono woɓɓe ngala haqqillaji par ce que jinɗoyte parcelle aseni ko ɓoyan ko debbo goto jagga wondude e gorko o windi unité ji 3 e parcelle aseni o winditi ɗum c'est ton probléme an ko walla goɗɗo kedi kañum ƴettat sahuji maɗi ene yeeta ɗum boutique ɗum c'est ton probléme ɗum kam ñakkata ɗum kam ma woni hen nde tawno en par exemple joni gara ƴew liste goto mbiya ya winde hen 3 fois inde ma walla 4 fois inde ma an waɗi imaginer joni an sa heeɓi ɗeɗon balle 3 mo kaɗɗaɓe ƴew ɗum ɗo mbaɗi oɗon conscience sa maayi est ce que ma waw ɗanade gaɓrima en goto tan haqqille ma deeƴa ɗum c'est ton probléme walla hay saɗa heeɓa min de mi sala keɓɗo sa welama jeeya sa welama duppa mais kam heeɓ dans les normes keɓa so ɗaha heeɓi sahuji 4 goɗɗo heeɓa sahuji 4 so ɗaha heeɓi ɗum ɗo taw o même pied de arandi addata caɗele ko ɓurna mbiyaɗo ɓurna neɗɗo o enen foof nanɗen tan ko ballal ari wiyani hay goto ke poche mum yaltini wiya ko laamu ngu neldi ballal adde ari e wuuro tel mais ko ɓurnata mais bon ko ballal ngal Siré Dia c'est ko famɗuɓe pamara doole en voilà ɗaha a yi hanki e saaha journal men debbo goto biyeteɗo Fama Diaw toon to Richard Toll ono heddu kamɓe mbaɗano recensé kamɓe worɓe mabɓe walla mbiyano worɓe mabɓe ngala wona joguiɓe doole koye ballal ngal lorino gam wawde wurnude ɓesgol mabɓe ballal ngal arnode en jiyani haydara tata dañ ɗaha arandi ɗum woni kalanomo joni ɗum c'est tout ton probléme an holno ɗaccirta par exemple ɗaha ene jogui aɗan won wonɓe ɗo e Sénégal mi wiyata ni Sénégal par ce que partout ɗum ko ça se passe partout dans le monde neɗɗo waɗ imaginer an oɗo pamar dolo ndesan ɓeren yetna sa huccirema ko tan aɗa andi ar an ɓuuri andude ɗaha so fini ko boni ko fof kam ma hirtu woni les 3 repas quotidien là ma dañjum wonɓe gandanɗa hoorema sa wottima hirtora sa hirtima haccittako ɓeɗo nene kay ɓen kay ko ɓen ɓuuri welde tottude balle an waɗi imaginer ɗaha ko oto mum jogui galle mum aɗa waɗi loge hay probléme goto ala ballal ara ɗaha totte te ɗaha heeɓa yimɓe aussi ɓe manki nondude oɗon domaine mais on parlait de Louga kalata tan ko Louga hawa eɗen joyimi ɗo à peu près 4 mois peut être chaque émission walla chaque 2 semaines ma waɗ rappelé balle ɗe galle effectivement mais waɗi accusé du retard min ko on constant bammi le pourquoi guila balle ɗe gaari ha joni peut être chaque semaine walla chaque 2 semaines hawa mo haal sa watti hakkilema mo wiya ɗa yettima nokku tagi yettima holko tagui leliri noon min ɗum ɗon sam fait par ce que quelque soit alpha won sohlunoɓe ɗum à urgence holko tagui leliri noon ko hunde ganduɗa hoorema min ene ñawi haqqillam o mi anda noon le pourquoi laamu kam en waɗi ko protocole aji wonto rewata en waɗi charge ji mais kam mi anda holko tagui leliri ni mais quand même franchement ene leeli mi anda mais foti ƴewtede au delà kadi aspect mo Siré Dia haalata o wonde yo ƴeewe yo yimɓe nundu neɗɗo sa heeɓi andu heeɓi sa heeɓi kadi heɓiri no moƴƴi siɗi ko mbaɗɗa kayma foof au delà ɗon aspect au delà de nundal yimɓe kadi laamu ngu bon min kam mboɗo yinno tan andude holko tagui lelni gueɗe ɗe
je pense que yimɓe puri ummade oɗon stage hankadi guila yalti ha hande guila avril ha joni comme no mbiɗa ni ha joni aɗa andi gueɗe laamu komo gueɗe laamu kala ko jiiɗa ne waɗi protocole ne waɗi so rewata ne waɗi so naata walla so yaltata aɗa andi san neɗɗo ene heyɗa hankadi ha haara par exemple yimɓe ɗaminnoom balɗe ko ɓooyi jooɗade tan bon nan ara ha jooɗade oɗo saaha walla jooɗade yimɓe moment mo ɗaminnowo ɗeɗon balɗe jetta he mumen ɗum tagui am wiide neɗɗo ene heyɗa tan keyɗa ha ɓoya tan kaara c'est ça mais kam ko wawi wonde foof so yaawi walla so leeli min kam mbeɗa ñaagui tan kala wuuro mo ɗum wawi yettade yooɓe ndewna ɗum lawol ala ɓurnude neɗɗo ayi yimɓe enen fof poti to jomiraɗo tedduɗo towɗo hay goto o wiyani o kaari o wiyani oɗo nous tous on est au même pied d'égalité fecce so ari walla ɗeɗo gueɗe so are yooɓe ƴeew pamar doole ala ni kaari mbaɗi imaginer ɗa ha oɗo omo wawi wadde débrouiller omo jogui yooɓe ƴeew hay soɓe tottuma par exemple hay soɓe totta ɗa ha yooɓe garoy ɗa ha après yooɓe ƴeew ɓurɓe ɓe sohlude wonde en urgence sa famille wonɓurɓe handude henere yo totti ala ɓurnude ala wiide o ɗum ɗo ala ɗum ɗo ala o sehlam ala yo rewe dans les normes jomumen totte taw hay caɗele goto dañata ha joni koye balle ɗe keddotoɗen ko ngol ɗo ko nalankoɓe kolliti no SODAV feccirni woni SODAV woni gal toppitiɓe nalankoɓe no feccirni haalis ngal hooreji leydi ndi rokki nalankoɓe rewani lawol ɗum saabi kamɓene eɓe kuccidir e janiyankoɓe toon to grand théâtre kettoɗen hen reportage mbo Aliou Seyni Djigo ñan alarba sappo e jeeɗiɗi lewru juin yo gayi nalankoɓe guila ummiɓe foot keeɓini joɗade toon to grand théâtre gam woytade fodde mabɓe fonnode ummade he SODAV woni galle kalfinaɗo dendagal nalankoɓe Sénégal wideɓe SODAV heeɓino haalis ummade he jagorɗo kalfinaɗo pinal he aade kono haydara eɓe keɓani pakko leñol rappeur gandaɗo ancien membre BSDA woni gontuɗo joni SODAV widem ɗum ene muusi hane feewi ko ɗum woni sababu rende mabɓe hande go poti famde ganden tigui rigui oɗo saaha ko saaha mettuɗo mo gonɗen o noon mbiyenɗen ko yen ndento ko ɗum saabi leñol ngol notake no foti notorade ni par ce que hay ɗum ɗo ni mbeɗa wawi wiide ko ittinede gueɗal mais sinno wona no ɗum ni ɗum hay ɗum min mbawana dañde ɗum mais ko yettere Allah e nelaɗo muɗum hande noon somin jooɗima ɗo hande walla so tawi min noddi presse sénégalaise o yidde andinde laamu ngu ko minen ɓeɗo jooɗiɓe e woɗɓe ɓe garani andindeɓe komin yejjitaɓe yeɓe mbaɗa feere eɓe gandi nalankagal wonat ɗo he Dakar tan haaɗi hay Fouta ene waɗi e widem Adama Sy artiste gorko Mbo Podor. Il faut savoir que les artistes c'est pas seulement ceux qui sont à Dakar. Diloɓe so fannu fina tawa yimɓeɓe kadi yo gandu wona ɗo tan e Dakar ko ɗum kay addani amen rendude hande nde tawno amen ñaagui ardinaɓe ɗeɗon golle no jeccitto artisteɓe gona mawɗo gona cukalel hande ene fof ken goto e hollirde jaɓɓal mo SODAV yaɓɓingal e hollide ha joni gueɗe ɗe ne dawnete lawol woni justice une justice hay joni Adama Sy he artande en he haalis o e widem SODAV heeɓi 1 500 000 kon waɗi feccere nde rewande lawol. La SODAV a reçu 1 milliard 500. SODAV ɓe keeɓi kina tonno e 1 milliard 500 1 milliard ɗi noon ko ni lelori woni artiste joguiɓe carte aji mumen ɓeɗon jeeyi 1 milliard ɗi mo ala ɓe carte uji noon ha joni ɓe peccat kina tonno e 500 000 oɗon haalis noon ko noon min ƴimiri mbi SODAV wonde artiste ɓe ngala ɓe carte so dañano ballal kina tonno e 120 millions est ce que ɓeɗon artiste ɓe ma mbawno feccade ha joni e 1 milliard 500 000 garɗi ɗi que la SODAV a reçu actuellement. Gil oɗo rafi coronavirus ari fannuji kewɗi dartima ɗum tagui lamɗo leydi Sénégal waɗi balle he ɗin fannuji kono sen duttima he fannu pinal he aade jagorɗo kalfinaɗo oɗon fannu woni Abdoulaye Diop totini SODAV ha joni galle kalfinaɗo dendagal nalankoɓe haalis kono yogay nalankoɓe eɓe goyto mette mabɓe gam ñagade fodde mabɓe eɓe namno
Allah jaram Al Ousseini Djigo et reportage mambo mandala tonto Grand Théâtre Siley ayi que nalankoɓe ngolɗo kollit ballal ngal horeji leydi rokkuɗumen woni rewan lawol SODAV no fotni feccirde feccirani noon ɗum woni ko kalanɗen joni mais toon kam ɓerendi c'est diamétralement opposé nde tawno SODAV ɓeren som jumani il faut saɗa jeeya oɗon ɗum ɗo il faut jogoɗa carte carte ma mais a wawa wadde imaginer hawasi ala carte min mbiɗa jogui carte mbiya yen pot ça je ne pense pas mi anda kam holno ɓe kewi dognirde liggey mabɓe o kono kam mi sikkani saɗa haala SODAV en ɓe sikki il faut jogoɗa carte baɗowo identifié ɗa ha ko artiste tenane jeeya e oɗo ɗum ɗo ɗum tagui mais on jii hayso tawi no peccirni rewani lawol e jii kam moni kala heeɓi moni kala heeɓi heddo noon ɗa ha ma totte 500 000 par ce que nan jogui carte baɗono hawasi ara totte 100 000 walla gueɗe baynanere mais min kam e yiyandam mi anda noon mais kam joguiɗo carte o ema ala carte o saabu Siley sen tugnim e reportage o mbo Al Ousseini waɗi ɓe introsé ɗin waɗi joguiɓe carte keɓani ɓe ala carte keɓa ɗon kam ɗon c'est un probléme ɗon ayi ɗum woni ko kalanɗen ko saɗa fecca rewɗum e lawol an par exemple joni wiya ko SODAV a faami ɗa ha eɗe jogui carte an aɗa jogui carte min mi ala carte holno jettirtomi min mi totte taw joguiɓe carte aji waɗɓe légalement ɗa ha par exemple an carte ma waɗi ma identifié carte ma woni ko mbiyata carte d'entrée ma kañum hollittuma ɗa ha en jeeya e oɗo organe mais min mi ara hayso tawi komi jimowo mi ara mais kam hormi hebde mi salahi mami heb mais kam hormi hebde yo rewne lawol joguiɓe carte aji men joguiɓe carte d'entrée men wonde hollirde ɗa ha ene jeeya e oɗo organe ɓeɗon en poti hebde ha para ko heddi o ɓe totte min kam so caɗele gari toon ko kamɓe gaddi ɗum hawa mboɗo sikki bon mboɗo sikki SODAV lomti ko BSDA à un moment donné kam guila SODAV ari min mi wona battuɗen haqqille mais kam pour être reconnu comme artiste il faut jogorɗa à l'époque carte BSDA voilà joni carte SODAV o mara wonata carte SODAV wonata ɗum waɗatma identifié en tant que artiste walla sa yaltini ko wiyete single waɗe enregistré no single ma fayirte e média ji heni toon noon keɓirta rémunération à partir du SODAV a faami kamɓe kadi keɓa peccata kala balle garde ko faare nalankagal maintenant ko faare ɗum ɗo koɓe mbi ko waajo haali o c'est un peu dommage mais min kam mboɗo sikki kala to jaaɗa aduna Siley Dia haali ɗum si t'es pas en règle a wonani e lawol a waɗata compté comme artiste masala ha kewɗo noon peut être ɗum nawata yimɓe ha mbiya holko tagui bongo en waɗi talent ji tohoɓe aroɓe e pour wallede ɗum ko banggue goɗɗo koye fannu goɗɗo pour wallirede mais on artiste kanko o taguimo wiyede artiste komo waɗi respecté tous les règles mo SODAV windi ɗi tumni e ɗiɗon règle uji haw timmi omo jogui carte so feccere adi kono o fecco hen so ala ɗum ɗon taw hay sini koye procédure uji woni o suwa wonde oɗon kataw min ko ɗum jiirumi donc mbo sikki so yaari noon tan joguiɗo carte o ko an waɗa reconnaître comme un artiste pour l'instant sa ala carte o ƴeewoy waɗe débrouillé won en règle kala to jaaɗa e aduna sa woni en règle mboɗo sikki ɗum poɗɗa hebde gueɗel gonguel ɗo hawawi won joƴɓe carte keɓani ɓe ko jiiɗa maguyi ɓooyi e leydi he tan wadde tan ko numɗani tan ɓooyi e leydi he peut être ma on ardiɓe hen malla mi takkani hay goto cuyi am mi waɗani hay goto mbimi kadi heewi tan ene teska ma wad fonnoɓe rewnude lawol ndewnani lawol ɗum kadi ko banggue neɗɗagal ɗum noon laamu ngu mi sikki hatta on ko wawi hen par ce que wiyede kam on keeɓi nani oɗon jeeyi ƴeeweno peccir ɗon kañum waɗi ko waɗanno mboɗo sigi ardiɓeɓe ko nunɗal fo woni koye ardiɓeɓe rewnude lawol woni koye ardiɓeɓe ɓe keeɓani taw ngala carte ɓe ɓen kadi min mi yiyani probléme jimi responsabilité woni koye mabɓe sa woni artiste tu dois être en règle min ɗum jimi ko noon tigui waddi jokken kabruji meɗen jehen ha toon to manda douane toon noon ko weltare mawde caggal nde ɓe keeɓi courant ha tengti noon e ɓeɗo gollotoɓe e soudeur métallique hani e tayereɓe saabu eɓe kolliti golle mabɓe foof koko dari noon saabu kamɓene eɓe galana courant reportage Hamadou Dia hettopama ko weltare wodni wonande ɓeɗo finoɓe ɗo e nder manda douane caggal nde ɓe gaddana courant ha tengti e ɓeɗo golliroɓe soudeur métallique walla tayoreɓe saabu ɓe kolliti ina darnuno ko heewi e golleji mabɓe ɓe kolliti oɗo saaha weltare mabɓe caggal nde ɓe jippinana courant
e nder galleji mabɓe ha e palasuji mabɓe ɗi ɓe gollirta sabu ko tampere ɓe gurno sabu ko masiŋaji ɓe golliranno ko ma waɗe essence yoga e mabɓe ko wayno jomen butikaji en golliranno ko panuji solaire Souleymane en tawimo omo wondi e seheljo makko ko ɓe soudeur métallique en ɗeɓe kolla weltare mabɓe mi ɗumani on ɓuuri courant e groupe on bokkani quoi parce que groupe on no heewi tampere trop panumaji ɗin économie sengo économie bokkani waktu fella eyyi no wawade yo ko courant on ɓuuri vraiment min komi soudeur mi ari ko atelier copain an ɗo mi tawi ɓe jippinanimo courant on weltare ko ha ɗo tampere ɗo witite vraiment no wona woniri wo courant on ɓuuri affaire moteur on parce que ko ɓe tampi e moteur on kon courant on nini ala bruit no waɗi tey a golla e golle ma a dérangata hay goto hay kala yiɗo ma tawa no weltanima par ce que hiɗa gollude a dérangeani hay goto sika ga groupe bruit on no heewi hande pana janggo golla seeɗa pana kadi te kadi a immoto ɗo tournaɗo fof a heɓata pièce te kadi pour fewnoɓe ɗum kadi a jinday ɗo ha ɗo ya hettude goto ko probléme ɗo mom nini alhamdulillah so courant o continue ni haray min ɓeydi weltare buy komi welti kon mi wawa haalde honto ɗum hattinini quoi mi weltanoma an Diaray on ko jeeyowo restaurant o holoti weltare makko sabu oɗo saaha eɓe mbawi gollirde wone gueɗe wayno firgoji e ko nandi hen mi weltike fi courant o sabu manda joni heeɓi courant ɗo joni moƴƴi ɗo kay joni kala komin faala min waɗay min huɓɓay télé min waɗay frigo min waɗay min heɓay glace min heɓay fof ɗo joni moƴƴi ɗo kadi joni ko heddi joni koye min heɓu ndiyan ɗan joni ko ndiyan ɗan tummanki ɗan kadi yo Allah okkore awa Manda Douane ko wuro ɓooyngo handude e heɓde courant sabu ko wuro mango te ko wuro aratengo woto jejjite garage frontière mo Guinée Sénégal ko ɗo tawate garage frontière mo Gambie Sénégal kadi ko ɗo e nder Manda Douane tawate luumo mawɗo ina waɗa ɗo kala mardi tawa leyɗele kewɗe ina potta ɗo kame diwanuji kala walla mbiyen so diwi luumo jawɓe ko luumo Manda Douane woni luumo ɗimmu ɓurɗo mawnude e nder Sénégal. Allah jarama Hamadou Dia het Pama correspondant men toon to Manda Douane Siley ayi kamene koliti weltare mawde woni toon caggal nde ɓe dañi courant ndeysan goto fof eɗo yaari won wayrotoɓe won weltoroɓe balle naate e wuuro won weltoroɓe ndiyam naate e wuuro kono kadi won weltoroɓe courant naate e wuuro min kam mbeɗa sikki kam mi anda mataw ko gollo aɓe joguino courant walla ɓe ngalano mi anda soɓe joguino kam mataw ko yiyande hawre tallade soɓe ngalano kadi ko vraiment c'est à félicité kadi dendagal dariɓe gam nannude courant e nder ndiɗon leydi par ce que leydi woni nde waɗi nokkuji ɗi gandanɗa hoore ma courant ene hande courant yante vie men a yante gurdam men courant hande wayi men comme no ndiyam wayni e men no ndiyam wayni e neɗɗo courant hande tolnimi e men ɗo neta par ce que mbeɗa wawi wiide guila insécurité guila gueɗe bannon e gueɗe bannon foof so courant ala so leerani mbeɗa yenna c'est tout un problème en jii gona soudeur métallique woni comme no wajiɓe no beltiri ni walla gona jaahowo gona par exemple ne waɗi nokkuji il faut forcément courant woni hen par ce que eɗen mbawi wiide wat boniyankoɓe hande ala so kedde leydi ndi tawi ko wuuro ke ñiɓɓere arindo e saaha yimɓe gurno ke sondelaji lampe pétrole manda son kawri hen ɗa ha lampe pétrole en e gueɗe banno lampe pétrole voilà ayi mais enen en kawri hayso tawi enen kawri hen mais wonɓe kawrani hen won arɓe tan jii courant mais e jii nden lampe pétrole c'est tout à fait un problème walla zondelaji en e gueɗe banno net ayi kadi nden courant so ala mbeɗa yenna ngoɗon wuuro holle probléme gonɗe e lampe pétrole lampe pétrole nden pour yaade aɗa ƴeewoy pétrole walla meso yotto mandita walla meso naara nden min kam min peut être mo j'ai eu la chance jeeyami koye arɓe tawɓe courant e woodi ɓe mais kam hay seeɗa seeɗa aɗa hawre yiyoɓe en coodi a lampe pétrole walla en coodi a zondelaji hay sinno kay ene keeɓi sinéja il faut kalden ko hay sinno en kawre courant en kawre période aji ɗi gandanɗa hoore ma courant kuppat tan courant kuppat tout le temps ha en coodi eɗen coodi a lampe pétrole aji eɗen coodi a sondelaji ɗum kam en woodi mais Manda Douane mi anda kam hol gonanɗoɓe toon mais machallah par ce que plaidoirie ji mabɓe chaque jour ko jalti kamɓe kay machallah mais bon c'est à féliciter ay wuuro que ça soit une commune que ça soit un village kala ko wawi wonde yimɓe kala to mbaɗa wonde darano Douane ma darano no fewi kala kene namdo yo namdo
so tawi laamu ngu ko kamɓe dawɗa ɗon aussi c'est à féliciter woni ko jeeya woni ko jeeya e projet ji Sénégal émergent dans le sens wadde électrifié zone uji ɓurɗi wadde reculé Sénégal ɗum c'est à féliciter adno eɗen goni 21e siècle en jettima to ganduɗa hoorema franchement taw ko haaldude Allah ndiyam e courant ko quelque chose de primordial forani manqude hay nokku goto ay caggal leydi hande ko kalten haala connexion tampirten ɗo ni e connexion wifi ni c'est ko waɗa wifi ko waɗa e fannuji fof ko waɗa e kala to mbaɗa yaade jogor portable ma tan mbaɗa connecté ɗum yettima toon caggal leydi enen kadi mboɗo sikki en poti yettade to ganduɗa hoorema ɗum woni réseau ɗum ɗo woni courant ɗum ɗo woni ndiyam kam kala to jaaɗa hande Sénégal ne foti wonde toon e ma peut être à encourager par ce que won le long du fleuve won village uji gonnuɗi toon bon o waɗi ɗum électrifié ko heewi ko ngalano peut être kadi ko étape par étape ko ɗon yarate kono kam eɓe ñaaga yoɓe continue so tawi ko joni ɓen manda douane joni ɓe dañi courant walla so tawi kadi ko kuppuno arti hunde fof kala ko wawi wonden kam yoɓe ƴewan yimɓeɓe yoɓe ƴeew zone uji reculé ɗi insécurité o moƴƴani e leydi ko comme no wini waɗiyankoɓe mi anda les malfaiteurs là waɗi boniyankoɓe franchement insécurité kam kañum kam moƴƴani e leydi tan donc noon wiyede wuuro huɓɓi leeri waɗoɓe tailleur jiyen koye mumen waɗoɓe soudeur métallique jiyen koye mumen machallah c'est à féliciter c'est à encourager te hande mecce kewɗe koko mbaɗi modernisé se beelama hande eɗen mbawi wiide mecce kewɗe hande sara wutoro il faut courant gona hen il faut gona hay menuisier gona tailleur gona ko mbawɗa wonde foof mbeɗa yanna il faut courant woni hen ɗum tagui comme no ɗaha wirni vraiment c'est à féliciter nde tawno weeɓani moƴƴi e wuuro kadi tawa aɗa jogui yimɓe ɓe gondanɗa hoorema haralleɓe yimɓe dariɓe yimɓe haɓeteɓe taw kala ko wuuro sohli ene foti dañde ɗum ɗeɗo gueɗe tati kam woni ndiyam courant e ɗum e réseau en école aji ɗum ɗo forani manqude wuuro surtout courant hande sa yiiɗi haɓade insécurité il faut tan leera waɓe ne ndimi fof jiiɗa sa woni bandi a susata leeraji il faut tan leera voilà mbaɗe félicité yoɓe jokku golle dal ko kewɗen ko wiide yoɓe jokku golle ala no mbatten kedi enen e jokken golle men galle Tafsir Boɗowol goto e yaadiɓe mo Cheikh Oumar Foutiyou Tall didam to Sendebou e nder falde mbo Bakel ko ɓesgu makko rewɓe e worɓe wonɓe to ɓundu puɗɗi golle ɗe dendagal halifaɓe nokku o ha tengti noon e ɓesgu wali Allah o tawtorama ɗeɗon golle reportage Amadou Djibi Bari goto e yaltuɓe duɗal Pirsa Niakour ɗo e ɓundu rutti kadi woni koyngal kunu e yadunoɓe Cheikh Oumar Tall omo wiye Ceerno Souleymani Boukary o ɓuuri lollirde ko Tafsiru Boɗowol ko on dey galle mum diida to Sendebou e nder falde Bakel tundu Beele ɗo leeli ɗum noon wonno ko ñande alet nogas e goo lewru ndu galle o noon ina hen jama waɗe caali mahe hen kadi rawda e tata walla mbiyen mur tawa nokku o daña ko e ballal maire commune mo Beele hakke ko ina tolno e hectare golle ɗe noon ɓooyi wonde e hakkillaji ɓesgu Tafsiru Boɗowol kono geno yiɗi fartange o ko jatiraɓe makko hawruɓe e oɗo yonta ɗum noon ko rewɓe hen e worɓe hen kala ko kamɓe ndendini doole mabɓe to leeli ɗo ko nokku gareteɗo yimɓe ko ɓooyi tawa kadi ko aroɓe juurade e ñagade dowuji e hajuji mumen e wiide Sendebou naɓe nokku o ko jaabeteɗo dowuji no feewi kala haaju mo neɗɗo addi ɗon tawi ina wondi e fimde sellude so hucciti e waliw Allah o duwaw mum koko jaabete ñalawma ka fayodini sanne hilifaɓe hewɓe kawriti hen kadi woni fartangi jiyodiral dendagal ɓesgu Tafsiru Boɗowol ɗo e ɓundu Allah jarama Amadou Djibi Bari Siley ayi joni reportage o ko galle Tafsir Boɗowol goto e yaadiɓe Cheikh Oumar Foutiyou Tall o noon oɗo saaha ina wayno gallo nena diide ayi halifaɓe diini foof tawtorama ha tengti noon e ɓesgu makko Tall yimɓe fof gormude won toñaɗo halpulareɓe en mbiye jippere ɗam e liɓanma nandani e gonga o de mbeɗa yiɗimo yiide kam jadanoɗe El Hadji Oumar Foutiyou Tall hande jihadi so artano mbeɗa henna hay enen min jaaha walla ɗahade yaɗani tellement no way woɗɗoyde em Siley minen ganduma sérieux pour mayde en pour ɗum ɗo wallahi mi yaha je te le jure dañƴen mbasɗen dañde sens tan ko wasde tawtorede jihad mbeɗa yenna kam so artan hande mais ɗum c'est à féliciter parce que nde tawno
neɗɗo mo kaɓantonoɗa walla neɗɗo jaadiɗo ma walla neɗɗo mo gondannoɗa ari ha e saaha goto ay ɗum ɗo ɗum woni ɗo actualité les esthétiques si je me trompe pas ɗum ari ɗo ha joni ko hen ha joni nan haale nde tawno ay par exemple neɗɗo mo gondannoɗa jamme ñalawma suɓe ki won gueɗe kewɗe so ndewduɗon won gueɗe kewɗe ko mbadduɗon soit on julde juma goto walla on ñamde e bool walla on ñam walla wonto meɗɗon wondude so yeehi kadi ha aɗa maha galle walla so yeehi ha aɗa yiiɗi addude mbaadi oɗon e nder oɗon galle firti cehilagal mon wona ɗum ko mbiyata cehilagal wuugi e sammeɗe ɓe daso ɗon gandi ɗum cehilagal tan ni mais ko cehilagal tiidgal teddungal wonno hakkude mon an e oɗon neɗɗo kadi Elhadji Oumar Foutiyou Tall mbeɗa yana se mbiɗo eɗen kaala moƴƴere makko ko ɗo émission o ko ɗo gasara nde tawno neɗɗo sa wonde mum ayi ko mbiyata ko neɗɗo so gondi tan e dow teddungal soɗon ceerta kadi oɗon mbawi sertude dow teddungal taw jangge janggo kala no jiiruɗa jomum a ƴukkotako so jiwdiri kadi mon jaɓɓodir kono ko galle Tafsir Boɗowol mo jaadiɗo Cheikh Oumar ko oɗon mahante arani ko tawi am wi noon oɗon sa yi omo mahane oɗon galle walla omo horme walla omo teddine andu yimɓeɓe gandi jaar makko e Cheikh Oumar Foutiyou Tall ayi so yimɓe gandano walla hande eɗen mbawi wiide Elhadji Oumar Tall ko yimɓe fof jiɗ ɗum ko yimɓe fof teddin ɗum ko yimɓe fof kormi ɗum so yimɓe jooɗima ha mbaɗi imaginer wonde ɗa ha meeɗin wondude e makko walla ɗa ha meeɗin yadde e makko yimɓe gaari ɗum ɗo mbeɗa wawi wiide ko ruttude teddungal ko teddungal jomum ko teddinde neɗɗo oɗon gonnoɗo en jii hande Elhadji Oumar ko darinino guila to batte l'islam ala fof to vraiment so mbi hande yimɓe ne mbi ashhadu an la ilaha illallah so yimɓe ne daro e l'islam o heedani hen caggal eɗen gandi ɗum tagui oɗon aussi vraiment yimɓe wuuro ngo mbaɗi vraiment ko feewi wadde mbiyan Tall ɗaha Cheikh Oumar Tall radiallahu taala anhu ko hunde nde gandanɗa yaaduɓe Cheikh Oumar ɓe foof wali Allah oɗon mboɗo sikko ɓe halifaɓe julɓe e Afrique noir foof par ce que kalɗa o Cheikh Oumar so tawi hande juulama e deyre a wawi rewde Allah e deyre mboɗo sikki omo jogui hen part de responsabilité taw halal omo jogui hen kanko wonko saabi hen wadde noon yaadiɓe makko ko halifaɓe men yaadiɓe makko ko sernaɓe men mawninde ɓe walla ruttude ɓe holno mbiyami teddungal c'est très important même pas ni hay aspect sen gummima e aspect religieux o Cheikh Oumar c'est un chef de guerre ko tacticien wonno omo joguino des soldats ji ɓeɗon mbiyanɓe ko soldat ji Alpha Oumar Ceerno Bayla hen walla waɓe noon comme no mo wiɗo o Tafsir Boɗowal c'est très important min kam ko hunde nde mbami magnifié mi wi joni au delà de l' aspect religieux en wawi wonde aspect en wawi wontude économie galle o gandanɗa hoorema monument ganduɗa statue ganduɗa hoorema yimɓe ne jaaru pour wadde visité en majjani Cheikh Oumar ko Afrique noir foof surtout so a yeehi ɗo ha Mali ko Cheikh Oumar ko kañumne ko rendino heew machallah wadde ko hunde nde jonnuɗen ko ruttude konngol ene mbaɗa rewora ɗon wiide tan won waɗoɓe gueɗe waɗi noon hay sinno en jettaki toon hannde kam rarement walla ene saɗi jaadude Cheikh Oumar guurɗo oɗo instant hay sinno ene woodi heewani mi anda kono kadi emi jiiɗi mbaɗa rewora ɗon eko Siley haali o won statue ji batte démolir oɗo ɗo fof e monde he wiide tan won waɗoɓe wonɓe ganduɗa hoorema ko kattanke leñol en potani opede ha maaya kene mbaɗno wonen gueɗe yo mbaɗen ɗum guilen wuuri walla so jeeyi ha Allah waɗi ko caggal mumen yimɓe gandi oɗo ko ni waɗano waɗi ɗo yo fammu men woore nde mbaɗira ganduɗa hoorema ɓeɗo jinnaɓe mumen waɗi no feewi comme no oɗo mbaɗirani ni emin mbiya tan machallah emin jettamo emin juurama emin duwanoɓe emin mbiya yo barke Cheikh Oumar hedde ɓesgu makko kanko oɗon Tafsir Boɗowal amin ya rabbal alamin ɗa ha haali quelque chose très important wondi enen eɗen jogui habitude neɗɗo ma tan wiye ndeysan kaari ko wali wonno kaari ko ceernajo kaari ma neɗɗo ma rutte teddungal voilà ma neɗɗo ma tan heewi ruttede teddungal te vraiment ay ko mbiyata ko waliyagal ko Allah waɗata e neɗɗo ceernagal ko Allah ay neɗɗo a finora hande tan mbiyeɗa ka ceerno ka waliw a faami waliyagal ko Allah watte neɗɗo aɗa foti teddindemo guila umbo wuuri ay neɗɗo weeli teddinde guila mbo par exemple joni ɗa ha nane lawol moƴƴol ɗa ha nan darni leñol mum ɗa ha nan haaɓeɗo ɗa ha nan ma purde leñol mum pourquoi pas ɗa ha ruttira e teddungal guila ne woori yiiri itere mum anda ko mbaɗanmi ko nder won yiɗɓe ɗum minnene mi ɓeydo ɓurde ɗonere
mais ay tawi aɗa haɓano leñol ma seeɗa seeɗa e yimɓe jiira mbeɗa haɓano leñol am mbeɗa maaya yimɓe ɗaccidem gonda tan mi continue so yi tan so renay aɗa heewi ɗaccirade ko mbiyata mo teeli songue voilà mais tawi aɗa ruttude aɗa waɗa gueɗe pawidinde yimɓe foof nan tengti ɗaha de kam ko dari ɗaha ko ni wayi yimɓe duttimo teddugal guila mo wuuri mbeɗa so yiri itere makko ma won ñembuɓem ma won ñembuɓe ma baɗon ndima ara wi aha ko ɗaha waɗata ko yimfo matte mo haqqille minen yom jeem wadde ko ɓuuri ɗum ko ɗum waɗat avancé leydi mais ɗakkede ha neɗɗo sango walla ha maaya woni ha maaya tan wiyede aha kaari de ɗaha ndisan ɗaha ko neɗɗo banon ni ɗaha to ɗon hol sens to wi c'est trop tard en jii ɗum ɗo ete leydi men Sénégal ma neɗɗo maay tan rutte teddungal ɗum noon enen Sénégal naaɓe enen poti waylude ngal ɗon jaɓɓal par ce que enen jiiɗo yimɓe heewɓe daraniɓe leñol yiɗɓe Sénégal yaara yeesa ɗum noon e potno ruttede teddungal haɗa maɓe yaltude aduna ɗaha kokkaɗen koye hojomaji gasi eyyi Hawwa Allah jarama mi salmini Siley Dia mi salmini technicien ji men koɓe ɗo ɓe foof mine salmini kadi yeɓiyankoɓe télé fulɓe international wonɓe ɗo e leydi ndi wonɓe caggal leydi foof mbiyaɓe yo jaam Allah wone mabɓe e en jeehi kadi ha saaha goɗɗo garten ɗo kadi haaldude eko wayni enen dal ko yiyandeji men tan kalten eko faati leñol ngol no ngol ɓamtiri ko noon tan jiyeten eko faati actualité ko heewe Sénégal gam ɓe pawa famde gam ɓe mbawa rentade gam kadi ɓe ganda holno yarete assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh Siley hawa allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ɗaha mi weltinimama no fewi mi weltinima kadi hawasi e bettima kadi dennagal yeeɓiyankoɓe men hani kadi hettiyankoɓe men yimɓe kadi gomi ko wi tan en kaldirani ɗo pour enen ɓuuri jomumen haqqillaji walla ala sikki ala ko yimɓe ko gollodirat koko ballodirat tan en duwnima kam dennagal leydi ndi eko jiiɗonno e yaraɓe e jaltuɗo aduna on nde tawno comme no mbiruɗen ni nani ko neɗɗo darinnoɗo leydi Sénégal eko taari ɗum mataw ko ɗo tan mbaynodirten ha saaha goɗɗo inchallah Allah jarama on jarama Siley Dia e ɗahania mes deux chroniqueurs en ji saaha kala eɓe kewi dusde men ɗo e émission men Jam Hiiri kadi keɓe jayniyankoɓe ɗo e télévision Fulɓe International musidɓe tedduɓe émission men Jam Hiiri haaɗi ɗo en jetti en jaari Mamadou Gaye camaraman men toon to régie to ko wonno tonk Hadija Diallo en jetti kadi yeɓiyankoɓe radio télévision Fulɓe International guila wonɓe ɗo e leydi Sénégal ha caggal leydi woni diaspora en Allah jarama on jarama ha altin inchallah so wonde welede Allah